min goni kay formude jangguinoɓe classe jogiiɓe classe CI e directeur mabɓe tigi rigui o noon ko keɓe poti jangguinde ko sukaɓeɓe ɗum min goni e waddude e mabɓe holno ɓe mbaɗirta ɗum soɓe jeehi école holno ɓe jangguirta sukaɓeɓe onon gandi koko hesɗi min jangguid min gonnoke e nanano yimɓe kala alphabétisation mais ɗum wona alphabétisation ɗum ko bilinguisme wiyete bilinguisme noon ko jangata ko e ɗemgal ma kañum jangata e français ko jangata ko e français kañum jangata e ɗemgal ma ɗemɗe ɗe ƴettiraka noon mom are ɗemɗe ɗe kono ƴettiraka noon tan soɓe gari ɗo Goudiry école Goudiry 1 eɓe mbi ko ɗemgal pular haalte ɗo eɓe garani tan e beleɗe mabɓe ɓe mbi ɗemgal pular karton eɓe gari eɓe mbaɗ enquête eɓe kalde sukaɓeɓe eɓe kalde jangguinoɓe eɓe ketti sukaɓeɓe haɓe gandi sukaɓeɓe e nder école o hol ɗemgal eɓe kalata eɓe kaldi e jinnaɓeɓe kadi haɓe paami ɗo kam ɓuuri heewde ɓuuri tengtude sukaɓe pular kalata en mbi ɗen Goudiry 1 pular watte soɓe jeehi Jeylani ɓe mbaɗi koye noon eɓe ƴewti en mbi ɗo ko soninke haalte ɗo kon école o langue soninke walata on paami donc noon yaari école aji foof ha école mon foof wiya école oɗo ɗemgal ngal ɗo haalata enquête on voilà joni noon e nder Goudiry enen jogui ɗemɗe 4 woni pular soninke mandinka e wolof ɗemɗe 4 ɗo ɗon woni e département Goudiry yimɓe 100 e capanɗe 7 e tato eyyi kamɓe tawtora directeur e jangguinoɓe classe CI kamɓe goni e programme o kamɓe goni e formation min puɗɗima formation o noon guila nogas e 4 e lewru ndu gonɗen ɗo hande gasnaten ɗum hollirta ko kamɓe mbaɗi ko rawande woni phase test oɗon won Allah waɗi hen sutura ha yawti ha holliri ko moƴƴi ɗum waɗi yimɓe jaggi hen gouvernement amen aussi jaggi hen ministére jaggi hen joni noon yen jaggu ɗum par ce que ɗemɗe amen hen hen mbawɗen jaggude ha mbawen yarude yeeso en meeɗa yiide leydi yaari yeeso taw koko nangti e ɗemɗe goɗɗe ɗemgal ma pamata jagga ɗum nangtoɗa hen puɗɗa yarude jaaha jagga goɗɗum puɗɗa yarude yeeso